Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pinji TV bisimilla moon roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtayi kala saaha huccidde moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alhamis hande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama yinde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jittaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof oɗon boro saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna foof ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ene jeeya hande ko ɓuuri tengtude jayndeli meɗen gardiɗo leydi ndi haalde jagorde leydi meɗen wiɗeɓe tan yoɓe daro kamɓe kay koyɗe tidde gam wallude ɗum ko ganduɗa ko kañum woni secteur privé o caggal ɗum baroɗe meɗen beach soccer hande jahata final hakkude mumen e Égypte ha joni tan ɓe mbi yette Sénégal kay udditi dame muɗum e banggue goɗɗo faade e banggal pétrole ɗum ɗon ma en gari hen ne nder jayndeli ɗi ha tengti e ko ganduɗa ko kañum woni tuma pawaɗo Abdoulaye Daouda Diallo e wondiɓe muɗum ɓe mbi yo procureur surtout watta auto saisine ummo e ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa koye banggue armement ko joni joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditen roɓɓindu jayndeli meɗen e jaynde gendire le soleil jaynde ande fini oɗo subakari tan hollidde darde gardiɗo leydi ndi fanude tan eko faye banggal secteur privé o haalde jagorde makko wideɓe tan yoɓe daro koyɗe tidde gam wallidde ɓeɗo kay e ngarɗon banggal ligguey mumen saabu secteur privé o ko ɓuuri hen hewde nder leydi ndi ko kamɓe tambi ɗum ha joni tan garen e nder leydi ndi ɓe mbi ko tolne 75 forage uji ma waɗe inauguré 15 lewru novembre gonɗen nduɗo ha joni e garen e jaynde direct news noon e oɗo subaka wi tan ko Sénégal kay udditi dame kese yi hendu hesru ɗum ɗon noon fayi tan koye banggal pétrole et gaz sawo ɓe mbi ko o jeeyama e tan ɓe jaaɓi udditande ɓe dame moɓɓe ɓe jeeye e ɓe ganduɗa ko kamɓe goni puissance uji joguiɗe banggal pétrole e aduna o ɗum ɗon kay ɓe mbi Sénégal woni nogas 20e pays mo ganduɗa ete ina jeeya e ɓeɗo kay ɓe mbi noon caggal Nigéria ne e Angola kamɓene ɓe naate ko way noon ɓe mbi kay oɗo saaha yete chef de l'état walla mbiyen gardiɗo leydi meɗen Sénégal président de la république o darima tan gam wiide oɗon pétrole ko lawol tigui ɓe jeeye e ɗiɗon gomuli mawdi beele tan ko faye tay liggey walla mbiyen ko faye pétrole o wawa ƴewtede ha kay kala ko ganduɗa kañum woni peccore e ɗeɗon gueɗe reway lawol wasa wonde tan ko ganduɗa ko kamɓe waɗoɓe exploité ɓe kamɓe ɓurata yitude hen koye mabɓe ɗum woni ko direct news addi oɗo subaka garen e jayde las noon kañum ari tan ko moso gardiɗo leydi ndi son ƴewtidima ɓe mbi tan oɗo saaha kay o dari ko gam wallidde ɓe ganduɗa kamɓe kay goni secteur privé o mana liggontoɓe koye mumen ke ko ɓuuri hen hewde leydi ndi ko kamɓe jogui ɗum saabu liggotoɓe hewɓe koye mabɓe dillata ɗum ɗon noon ɓe mbi o wi tan oɗo saaha yoɓe daro ɓe ballita ɓeɗon no hannirta ni ɗum woni konngudi makko kanko kay gardiɗo leydi ndi e jayde las caggal ɗum garen e jayde les échos noon ari tan wi ko forum civil kay wi ko yo procureur watta autosaisir daro kay suuta oɗo dossier mo ganduɗa fay koye banggue armement te woodi suutɓe ganduɗa yette dade ɗum ɗo indeli mumen innitama e ko way noon ɓe mbi yoɓe daro ɗum ɗon kay ƴewte no hannirta ndi ɓe mbi kay ko dikka udditi enquête faade tan e député ji Boubacar Biaye mo ganduɗa ete inde muɗum nananoma e banggal ko fayi tan e ko ganduɗa ko kañum woni passeport uji diplomatique garen e jayde besbi le jour jayde besbi noon ari tan ko wiide oɗo saaha kay société civile ɓe darima gam wiide ñettan 3e mandat dañtaɗo e nder leydi meɗen noɓe darorino hitande 2011 fay 2012 ko noon tigui ɓe darorto ha tan hay goto wiyata ne waɗa ɗo 3e mandat e nder leydi meɗen ɓe mbi ɓen noon hande aɓe poti dañde conférence de presse mana huttidde e saktoɓe kabaruji ɓe ne jeeya hen radio africa joom mo Aliou Tine yana mar e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni africtiviste frappe e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni anciens du mouvement M23 ɓe mbi yete kamɓe noon
noon ɓe darima gam waddude junggo e fandu ɓe kaaɓo ko fayi e troisiéme mandat goɗɗo mo ganduɗa kay waɗeɗe mbaɗiɗe pewani woni kay oɗo debbajo mo ganduɗa to diwan mo Mbour o ƴetti tan ko sukaɓe ɗiɗo ɗe ganduɗa ko tanira kon makko o weddoyi kon ɗon cukalon noon ɓe mbi oɗo saaha enquête udditama toon to Mbour garen tan e ɓe ganduɗa ko kamɓe goni li quotidien ari e banggal Abdoukarim Sall Abdoulaye Daouda Diallo ɓe mbi kay ɓe jopa ko peɗeli tigui kamɓe noon e marché ji gré à gré ko tolne 45 milliard uji ɗiɓe innita ɗum woni ko ganduɗa yete kay aɓena pada hen ko ɓuuri hen labtude ɓe mbi gardiɗo leydi ndi ma yato diwan mo Thiès kanko président Macky Sall gam fawde hayre adane faade tan e école mawɗo poɗɗo mahede tonete garen ha joni jayde Vox Populi noon kañum ari tan ko eko fayi eko heewi ko ɓuri e nder leydi ndi ɓe ganduɗa ko worɓe fiyoɓe rewɓe walla rewɓe ɓe ganduɗa ko pittali mumen koko yooɓa ɓe mbi hakkude hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi fayi ujunnaji ɗiɗi e nogas ko tolni nogas e goho rewɓe mbarama hen ɓe mbi noon ɗum ɗon e nder leydi ndi ko ɗum hen woodi ɓe mbi ko tolne rewɓe joyo kamɓe ko waraɓe e ndiwɗo lewru tan ndu gonɗen ko tolne rewɓe joyo mbarama hennete ɓe mbi yete kay ko way noon nde ɓe mbaɗi witto ƴewta to ganduɗa ko kañum woni diwan mo Diourbel temedere ƴettuɗa foof 80 ɗe koye bonedi walla tampere fawetede rewɓe ɓe mbi Dakar ko 55% ƴetti to diwan mo Saint-Louis 45% woni tan violence uji paweteɗi e dow rewɓe ɓe mbi noon ko ɓuuri hen hewɓe rewɓe ɓe mbaɗe mette nder galleji mumɓe kono noon ɓe kewani suutude konngudi ɗum kay woni ko ganduɗa nane nder jayde ha tengti e banggal église catholique konngudi suuti fanude tan e wiide ko fayi e banggal pornographie wona ko yooɗi wona ko feewi so tawi neɗɗo ne jogui téléphone muɗum yo ittu ɗum saabu ko way noon ne wawi addande ɗum caɗele ha waɗa ko fotani wadde ɗum woni konngudi mabɓe garen hay ha joni e tan haare dañde to diwan mo Mbacké ha neɗɗo goto wasen fittandu muɗum koto gorote oɗo bone kewi ɗum ɗon noon hakkude joom guese en e ko way noon haɗum addi caɗele noon goto wasen fittandu muɗum won hen noon fawaɓe juuɗe garen e jayde l'observateur enquête mo ɓe mbaɗi ha joni tan fanude e worɓe ɓe mbawa yette dañde sukaɓe ɗum ɗon noon ɓe mbi heewi e famille ji walla galleji walla joom galleji en ɓe mbawa kay dañde ɓesgu ɗum ɗon noon ne heewi addude caɗele nder galleji mabɓe walla hakkillaji mabɓe walla tan gonki mabɓe hoddiɓe mabɓe walla e rewɓe mabɓe ɓe mbi noon sa udditi page 3 ma taw toon témoignage uji ɗi ganduɗa yete won hen e mabɓe cuuti ɗiɗon konngudi goɗɗo mo ganduɗa kay ne waɗa e page 7 woni nder jayde l'observateur ha joni oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa omo jogui raafi sida kono noon o yaa o wonde gondiɗiɗo makko wi mo yinno tan rabde mo raafi o ɗum noon ko toon to diwan mo Saly kewi hôtel mo ɓe jaano e ko way noon ɓe mbi noon oɗo saaha lawol nani dow makko garen ha joni e jayde tribune kañum noon ɓe mbi omo ganduɗa kanko woni Mahmoud Saleh nde tan ko wayno gouvernement o walla ko way noon ƴetta o woppita caggal ɓe mbi oɗo saaha kay amoni dari koyɗe ñett gam waddude e ɓe ganduɗa kamɓe goni banggal laamu ɓe mbi kay gardiɗo leydi ndi oɗo saaha nani tan e pression mo ganduɗa ete ko tan caɗele leydi ndi fawi ɗum walla ɗum fawi ɗum e dow hoore makko ɗum woni tigui konngudi ganduɗa nani nder jayde nane nder jayde tribune garen ha joni sen ɓenni jayde tribune garten koye jayde libération noon ɓe mbi tan ko petit boubé komo ganduɗa nani yiile e ko fayi tan e oɗo marché biyeteɗo ko marché gré à gré mo 48 milliards faade tan e armumaji ɗi ganduɗa won hen ɓe indeli mumen cuuta ɓe mbi noon oɗo saaha kay ɓen jiilomo kanko oɗo ɓiɗɗo mo Nigéria oɗo saaha noon ɓe mbi kala ko yita hen e banggal
banggal kayitaji wona kayitaji ji dewde lawol sabu ko reçu ji ɗi ganda ko faux reçu ji wonata e ko way noon ko ɗum tigui ƴewtinda te kadi ko winda ko ala haydara ko ganda ine labti ko ɗum saabi noon ɓe mbi tan oɗon enquête il faut ƴette fawe e lawol garani jayde record noon kañum ari tan ko wiide Sadio Mané kay kañum place Lewandowski o ƴetti ɗum no hannirta ni sabu match mo on mo ganda waɗi remplacé oɗo ɓiɗɗo gorko kay ɓe jii darde makko ko way noon ɓe mbi noon baroɗe meɗen beach soccer hande ɓe jogori huccidde e banggal Égypte ɗum koye final wonta Jayde Stade arti ha joni e ɓe ɗon baroɗe di beach soccer ɓe mbi hande noon ɓe foti tan ƴewde beele mabɓe heppa jeeɗiɓijo étoile mabɓe e tan mayoji mabɓe ɗum ɗon noon woni ko ganda ko hande kikiɗe he dañata so Allahu lamɗo jaaɓi ɓe mbi ha joni tan to banggal Sadio Mané wondiɓe muɗum ɓe mbi e bavarois kay ɓena jaaha walla ɓena pawi koyngal e dow Barcelone hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum wonno komin gaddanno on joni joni e gaɓide udditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe garane ko ganda kañum woni gueɗe rendo noon no vox populi ariri hen oɗo subaka ni ɓe wiide tan e nder ɗo e nder leydi meɗen Sénégal rewɓeɓe yette ina heewi fawede ko wayno tampere hane wawi en wasde fittandu muɗum ɗum ɗon noon so ƴewtidama ɗeɗe balɗe ma taw ala journal cuuteteɗo walla semaine mo ganda haalama tawa rewɓe pawaka mette walla tampere ɓeɗo ko fiyateɓe won hen kala won hen kalata ina yiya tan o ɗeɗo balɗe vidéo mo ganda nani waɗa circulé hakkude cukalon ɗiɗon goto o ina nangui gonguel ngel ne fiya ha wattidi ɗo yiya wayno ko haɓitta ceinture muɗum walla tan jippinde tuba muɗum e wo tan wondude ngel ɗon cukalel ko forsata ɗum ko hay goto anda mataw enquête so udditama ko way noon ma labto te ko way noon ne woni ko ganda fotani fadede ha heptini moni cukalel ngel pour koreji mum mbaɗa plainte ko way noon kono ko procureur tigui foti ko way noon so dañi nder leydi waɗa autosaisir ƴetta baga ko wiyete les choses en main ƴeewa no watta ha ɗum ɗon wawa hen fawde junggo beele heddiɓe ne mbasa wadde ko way noon saabu hande goto fof ni huule ɓesgu muɗum ko wawi waɗede e ko ganduɗa ne wawi fawede e dow muɗum goto fof ni hulani hoore muɗum saabu hande ko jiiɓi koko heewi rewɓe nana mbare rew cukalon nana itte juuɗe jignaɓe mumen cukalon nana mbaɗe détourné to ɗum ɗon foof ko violence uji ɗi ganda yete won ko ganda ko piggal wonta won ko ganda koye hakkille wonta kono won ko ganda ko goɗɗum e goɗɗum wonata foof dal en tout cas ne foti ƴewtede ɗeɗon gueɗe wona ko ganda ko gueɗe ɗe ganduɗa yete ene poti waɗede tan enquête ha ƴeewe holto ure nde woni safre garen ha joni tan e banggal église o no kalirɗen joni ni wideɓe tan to ko fayi e banggal pornographie kay koko ganda ene wawi wasde e gurdam neɗɗo saabu addanta ɗum ko caɗele ɗum ɗon noon hande so tawi ko ganda église hande darimane haala ɗum saka enen julɓe saabu koko ganda ene wawi addande neɗɗo caɗele saabu hewɓe nanɗo hande jahat ha natta dañde ko weeli ɗumen hakkude mumen e gondiɗo mumen saabi ɗum ko en tant que jeeɓani ko wayno prono e ko way noon dañata ko jiiɗi ko e nder ɓerde mumen walla dañta ko tinata ko foti tinde ko ɗum fof noon addata ɗum ko wowde yebde ɗiɗo filmaji ganda ko filmaji ɗi moƴƴani welani yiide walla tan addande hoore muɗum ɗeɗon caɗele saabu ko psychologique ko ɓandu wowi foof sikkata tan ko noon tawa wona ngol ɗon lawol foti ƴettede garen tan e goɗɗum enquête mo ganda waɗama eɓe mbawa dañde sukaɓe ɗum ɗon noon koye l'observateur woni worɓe ɓe ganda hande ene mbawa yette dañde ɓesgu ha tengte rewɓe ɓe mbawa dañde ɓesgu saabu hande so gorko resi debbo wawa ɓesnude wiyete tan ko wiyete gorko wiyete ya yiloyo debbo goɗɗo tawa anda ko probléme o exactement holɗo heedi walla yiye debbo o safro ha tampa tawa yadani joom galle muɗum hande jamanu koko change
commencé ko ɓuri hen hewde hande yewtere e yitondirde koko moƴƴi hen saabu hande probléme o il faut ƴeewe holɗo heeti saabu hande won probléme aji kewɗi ne wawi safrede guilay law so tawi koye gorko woni waɗe traité so tawi koye debbo woni waɗe traité ñaague Allah Allah waɗa ɓesgu e hakkude mabɓe kono noon so tawi gorko o nanggui tan koye joom suudu muɗum woni hewɓe hen ene ƴewtinde jaaha ndesoya debbo goɗɗo ara yette debbo oɗon jibinta yiloyo goɗɗo jibinta ha nden noon yimɓeɓe goto foof fuɗɗo e hakkille muɗum wiya wadde wona e rewɓe ɓe goni koye gorko o woni te hande so tawi debbo o kañum joɗima wawa jibinde wawa joom galle muɗum wawa dañde ɓesgu bonnata dewgal muɗum walla yiiloyo goɗɗo gam tan wiide ene yiilo toon ɓesgu koko ganduɗa noon ko Allah fawata ɗum e dow neɗɗo kono probléme o yo yiile do banggueji ɗiɗɗi foof so debbo o ina safro yo yaade joom galle muɗum so gorko ne safro yo yaade joom suudu muɗum aɓe mbaɗa communiqué aɓe kalda kamɓe ɗo aɓe jewtida haaɓe jittodira ɓe ganda ɗiɗon probléme aji ɗo woni ñaague Allah fawa hen junggo muɗum ha goto fof ko yiiɗi ko wawa ɗum dañde ko ñagat tan goto fof yo Allah fawan ɗum ɓesgu e juuɗe muɗum yo Allah waɗanen jaami kisal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe commentaire uji moɗon ina faade e tan ɗum ko ganduɗa ko kañum woni e Pindi TV gaddon ononne haqqilantagal moɗon e ko way noon violence uji keewi worɓe ɓe ganduɗa ne dañi caɗele dañde ɓesgu rewɓe ɓe ganduɗa ne dañi caɗele dañde ɓesgu ɗum foof oɗon jogui hen ko kalɗon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗonen e banggal caméra o ko Ibrahima Thiombane yo Allah waɗanen jaami kisal ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi